on calminama yeeɓiyankoɓe Pindi Média Pindi TV ina nder hen Pindi radio en garta yewtere men lewlal communication nde garduɗen wadde saaha kala e oɗo waktu jarnade yettude on e ñagaɗon yafoye yewtere ɓennude nde dañano wadde emen beltan on no fewi no fewi no fewi en garti e nder nde ɗo yewtere hannde Djiby Dieng jogui caméra o Ali Fall woni montowo banggue men nano ko Alaji Abou Gaye banggue ñamo ko Alaji Mohamed Ndim en garta e yewtere men nde ganduɗa eɗen gardu ɗum wadde ñande kala e oɗo saaha so Allahu lamɗo jaaɓi hande ma en kal toɓɓe tati walla nayyi ɗe ganduɗa ko pattam lame ko addi ko foof ko discours président de la république ñande jogoy wonde janggo no weyeteno wona 4 avril o huccida e ɓesgu o haali ha heewi caggal muɗum o tawtama ñande ñalawma mawninde nde ñande 4 avril nde ko wona ɗum ko o joddiɓa e jayndiyankoɓe ɗum ɗo foof jokki tan ko fati e jeytare Sénégal duuɓi 65 ko wona ɗum ko ma en kal so tawi Allahu lamɗo jaaɓi e loi mo ganduɗa nawama assemblée nationale mo mbiɗen ina heewi coow no feewi kono ne wawno wade kala loi o yawti o jaɓama holko jogoy addande Sénégal naaɓe holko jogoy addande leydi ndi ha tengte gonka dawgol leydi Sénégal ma en gartu hen ko wona ɗum ko eɗen gandi to banggue Dumbaɓe Farba Ngom ina jeeya e Dumbaɓe hande hayso ɓuwani darajude mo haalu mo heewi haalede hollitama wonde joguiɓe sariyaji ɓe ko tumano ko won ngaalu kewgu addi o fawa e tabal mabɓe won kadi ko bandi ko en e sehilaɓe makko e wondiɓe makko mbaɗi hen beele ma o wawa accitede so tawi o ñawoyama o accitama yo ñawoyama Allah waɗi tawi wona kanko tooñi o heɓta ngaalu ngu so tawi noon ko jomum tooñi no aada yaari heewi ko ngaalu ngu ɓelsude hono niila wadde sen kaali Farba Ngom en kala ɗahir sar kañum e hoore muɗum kañumne addi fawi e tabal mo ganduɗa kañum woni ñaawo o kono tolno e kalis ko tumano ko manam ñaawo e mabɓe ina ɗiɓi wonde koyte ko gotum kono ɗum ko ma en garte ko ganduɗa jole jole baɗɗe ɗe ganduɗa toon to diwan Sehel Babi bandiraɗo mo ganduɗa hawri e ladial nden hawri e ladial wirna ha gasi caggal mum ubbita nawa banggueji goɗɗi kadi ubboya toon heewi coow no feewi ko l'islam en ke wonno natɗo e diine mo wona l'islam ɗum ina heewi wadde e kala sahaji e nder nokkuji meɗen ɗum noon ɗum waɗi ko toon to diwan Sehel Babi to ma en gartu hen so tawi Allahu lamɗo e jaaɓi beele ko Mauritanie najo walla ko Sénégal najo walla holto jeeya noon ko ɗum ɗo woni hande ko jogorɗen haalde so Allahu lamɗo jaaɓi togar Alaji calmina bandiraɓe haade men fuɗɗade yewtere nde eyyi Tokara no mbiɗa ni en calmini bandiraɓe en mbaɗiɓe julmo wuuri nde tawno guila julde nde mataw en jooɗaki ɗo henna ko wiideɓe wonde ɓe jarlo eɓe jaafo eɓe ɗaccana en hakke hakkude kaalowo e keɗotoɗo neɗɗo andi tan ko nana haala keɗotoɗo o noon ko welata hen ko kañum ƴettata ko musata hen kone kadi ko kañum ƴettata ɗum noon so tawi wonko weeli hen ko enen ndendi hen saago so tawi wonko musataɓe hen eɗen mbiyaɓe wonde yoɓe jarlo en ɓe jaafo en ko wona ɗum koko duwanade musidɗo meɗen Gori Diol mo ganduɗa cuuɗi meɗen juude cankiɗo hanki toon to Italie ɗo eɗen duwanomo nde wonde ko jaggal tigui tigui timmugal no fewi no fewi rendo ngo henna eɗen mbiya wonde yo Allah yurmo harnamo aljanna amin amin a jarama no mbiɗani ko noon min jejjiti saabu minen kam ɗonno julde nde min mbaɗi julmo wuuri min mbaɗi émission radio en direct e télé mataw minen komin yejjitnoɓe kono noon min mbaɗino julmo wuuri Baba bisimilla ma eyyi mi salminima mawɗo Abou mi salmini également kamɓe aɗa andi yeɓoɓe saaha fo ɓe mbiyata ko abuji ɗiɗi ɗum mi salmini wadde oɗon abuji ɗiɗi fof no mawɗo Abou yini ko duwanade dendagal leñol ngol fof nde tawno jaaroɗen ko jaalal kergal ko ɗum ustade kadi wonande leñol ngol Gori Diol ko neɗɗo mo ganduɗa ko tinninoɗo no fewi toon to Italie to sukaɓe jibinaɓe toon ɓe leñol ngol holno ɓamtori sukaɓe ɓe ganduɗa ko toon jibina nde mbattorto ɗemgal Pulaar o windi o waɗi mogoji ɗum ɗo fof gam findinde kadi jertinde o ɓen ɓe ganduɗa ko leñol ngol nde mbawata kadi tinnade ɗemgal ngal bindino ko wayno gila e defte ɗe o windi gila e mogoji ɗi o waɗi ni saaha fof hande to banggue YouTube aji ɗi hay TikTok aji ɗi
sukaaɓe ne kuutoro ɗum no feewi nde tawno kankone ko neɗɗo vraiment soldat leñol ngol wonno ɗum noon en ndonima en ndonima dendagal juuɗe en ndonima kadi dendagal leñol ngol fof mawɗo Abou noon juuɗe e battanen tan kadi ko eɗen jaara ɗo musidɗo men goɗɗo Mamadou Malor foraɗo wallahi no woti jaaɗo to cuuɗi meɗen Hayrla walla mbiyen to Awgali e kañumne kadi ne hawto ene e ladial ñande Aset jawtuɗo o e Bocar Sall koto jangguinoɓe pulaar kañum wallahi en donimaɓe kamɓe fof e kuuɓal on jaama noon en noon kadi nelliten ɗo hawno congan mo ndulumaji mawni ko jaltinoɗo aduna ɗiya dumulnaji en mbaɗino hen kono seata saabu hawno congan ko neɗɗo moƴƴo ko tedɗo no feewi neldimo duwaw kadi en calminimo kanko e mbaɗi ko Siley congan to France o Sada Manganen Ibrahima conganen kamɓe kala en calminiɓe bande amen walinkoɓe ko yeɓoɓe no feewi hono Dawda Kaba Soumare toon to Frayse e Gaydi e Samba e cuddiɗo makko Aissata Dia kañum ko ɗo woni ɓe jettiɓe kamɓe kala Thiara Niang Idriss e Sek Aissata Guedda ko cuddiɗo muɗum wondude Gueye Mariam en jettiɓe Salia Pagnel wondude Ba Hamidel Waali e Amadou Diallo waali fof e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe jettiɓe ha jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ɗum noon kaalen toɓɓere adande indépendance duuɓi 65 laawol ngol ganduɗa woni gadanol saabu wawane jooma e fottini hen kono ko balɗe dabɓe hikka woni portugol défilé waɗano foti waɗede ni tokara ko jiiɗa hen e tokara ko addi fof ko wiide bandiraɓe eɓe jokku yaafade en so tawi en garti e toɓɓere no mbiɗa ni duuɓi 65 ko leydi Sénégal sertuno e ɓoggol jiimadi tubakoɓe Bassirou Diomaye Faye hikka o dañi laaɓi ɗiɗi ko omo tawtore ɗum e gadanol ngol hawtuno ko nde o ƴetti lefol laamu tan e kesam hesamagu makko ɗum saabi hikka golle ɗe ɗi juɓɓinira no ɗum yuɓɓirinira ni kono noonne kadi hoto yimɓe ɓe jejjiri e événement ji baaɗi ni leydi Sénégal ɓurata ko mawninta ɗum ko kala duuɓi 5 kala duuɓi 5 fof leydi Sénégal laamu ngu ene hollira sembe koninkoɓe muɗum hollirde holko ɓe jogii e kaɓirɗe hollirde sembe maɓɓe holko ɓe mbaawi holko foti wonde darne maɓɓe holko woni ngoƴa maɓɓe holno ɓe darorto leydi ɗum ko kala duuɓi 5 ngol ɗo laawol no hawri koye duuɓi 5 ɗi nganndanɗaa hoore maaɗa Bassirou Diomaye Faye ƴetti lefol laamu hawri e ngol ɗon laawol ɗum waɗi ko waɗa ko o waɗa ɗon heddi ko kanko Bassirou Diomaye Faye o bismima o duwanima o jarnima ɓeɓe jennanno hanki ɓeɓe kuɗanno hanki ɓeɓe biskittuno golle muɗumen hanki ɓeɓe mbiyatno hanki kañumen goni wiyeteɓe force de défense et de sécurité ɓe Macky Sall jeeyi ɓeɓe mbiyatno ko juge uji Macky Sall ɓeɓe mbiyatno ko police Macky Sall ɓeɓe mbiyatno ko gendarmerie Macky Sall hande o wonti gendarmerie maɓɓe mataw wonti police ji maɓɓe wonti juge uji maɓɓe wonti wadde noon ɗum ɗo wonko tindinta holko tindinta ko kala bawɗo wonde ko mbawɗa fof no ciforiɗa fof tawde woni aɗa woni e yiilade ɓe wonɓe ɗon ɓe tinno rokkuɓe hurum maɓɓe dokkaɓe teddungal maɓɓe fodde koɓe totta ko e koɓe kalfina ko enen eɗen ɗo hande jooɗi sena toɓa en ɗohoroye cuuɗi meɗen sena wuli en kuɓɓata vantiloji meɗen kedden e taafiyaji meɗen eɗen bifo kamɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa hamra ko policier ji ɗi ko gendarme ɓe eɓena daari e nangue sena toɓa eɓena daari e toɓa sena wuli eɓena daari e nangue holko darniɓe ɗon holko waɗiɓe toon ko pour kisal meɗen e ndenka meɗen enen ha mbawen hisde wadde noon ɓeɗon so tawi en mbawani teddindeɓe en mbawani rokkudeɓe hurum tinnoɗen kam mbasen seyfiddeɓe mbasen aybiddeɓe mbasen bonniddeɓe saabu goto e meɗen foof ma saaha muɗum ara saaha maɗa ma ar ɗon ɗo bandiji terma ala ko woni e hakkille maɗa so wona miijadeɓe holɗo goto e maɓɓe wawi feñde ha faabuma wonɗo ina tolno so tawi woni jawdi maɗa yanama haajuma adoto wonde fof ko kamɓe goto e maɓɓe holto woni ha wawa faabadema ɗum koto banggue juge uji ɗi so tawi woni jomum ko toñaɗo fiya ko toon mbawata wullitoyade ko kamɓe mbawi ñawandema ko kamɓe mbawi heedandema wadde noon ɓeɗon poɗɗen ko rokkude ɗumen teddugal muɗumen poɗɗen ko rokkude ɗumen hurum meɗen ɗum ɗo noon firti tan ko kamɓe ɓeɗo jooɗiɓe e jappere laamu wiyannoɓe ɓeɗo hanki ɓe so tawi ko gacce mbiyete ko duttima e mabɓe eyyi so tawi ko gacce min to banggue hooram mbiyanmi wonde ko ruttima e mabɓe tokara a jarama yim baba yiyandema hen
eyyi no mawɗo Abou yini discours président de la république ñande 3 avril nde weeti o huccodiri e jeeɗiyankoɓe toon to galle lamour ko to en no mawɗo Abou yini ko gonga aɗa andi ko mbiyata ko réalité ji politique ne goodi won kada haala sa renaki sa ƴettoyi laamu tan sa renaki ma ɗum won gacce ma no fewi kono foy wat noon en jii discours makko kanko président min kam ko adi fof ko ne jeeya ko ɓurmi teskade e le 3 avril nde waɗata discours à la nation ko prévision ji ɗi o waɗatno wonande min ussi hande ma emin paye ussude emin paye ussude min mboɗo sikkatno kam président de la république joguiɗo laamu fota wadde ko wiyete ko précision mamin mbaɗ ɗum ɗo mamin mbaɗ ɗum ɗo ala o saaha mo gonɗen patɗen tan koko waɗa ha paari mbiya min noon aha defama ɓendi joni noon mi rotti gaare ñaami kono yiidema min us ɗum kay ko ɗum woni ko fada e mabɓe heddi kono mawɗo Abou yini mboɗo sikki kanko président wonko nanngugol makko ni ko caggal nde o winduno fewde magistrat ji nde o haalanno Macky Sall waɗi suppu ɗo en magistrat ji ɗi page makko Facebook ha o arana en jii nde o jaɓɓi journaliste uji Maimouna Ndour Faye en Astou Dione en ko way noon toon to galle Lamadou to haala ka o haali ayi ɗum woni ko haala ka o haalno woni no Yero Doro Diallo yiyata ni woten cañ sekko gosoten ɗum waare huuɗo wonande en jii kada avril o no yaari ni no wayni wadde fayide e ka way noon e haala ka o watti hen ka wonande pression ene foti waɗede e ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat ji car noon haala e ley ka jabtoyimo walla jabtoyoyimo ɗum omo ganduɗa ko ministre de la justice Ousmane Diagne mbiɗo kañum hay goto hoto faɗe mum wadde pression e magistrat gam wadde exécuté ko yiɗi ko ɗum ɗon mboɗo sikki hollita tan ko indépendance mo kanko mo ganduɗa ko ministre de la justice Ousmane Diagne o haalino ɗum e ley kan haala ko kan woni ko Bassirou Diatta e saaha ni nde o yiyatano kanko de o haalino nde o ƴamanno jappere leydi Sénégal o yino wonande to banggue conseil supérieur de la magistrature kanko so tawi wonde o ƴetti laamu ngu ma o yaltu e nden fedde saaha nde o arti o yi aha won ɓen ɓe ganduɗa ko kan yiɗi won feccere yimo yo yat won feccere yimo ala yo jooɗo ɗon wadde le o motti kadi kan haala makko ko way noon ha hande en faami kam ɗum ɗon ko yino wona hunde ganduɗa ko way wadde wi tan elle ribtimoɓe mbiyatno ha joni ɗum kam ɗum waɗani heddi noon kono mawɗo Abou yini tan ɓen ɓe ganduɗa ko noon force de défense et de sécurité eɓe kaani e tottede teddungal mboɗo sikkunoni on jamma mboɗo fatno e on loi baɗanoɗo abrogé à l'Assemblée nationale ɓe gartu hen ɗon ɗo jooɗi yimɓe jiya konu sembe leydi Sénégal to banggue karallagal mumen to banggue doole mumen sembe mumen e ɓen ɓe o waɗi invité wonande président ɗi ganduɗa ɓeɗo ko leyɗele keeri hakkude leydi Sénégal sembe moɓe jiyo katantagal sembe e yarlitare gendiyankagal ganduɗa ko joguiɓe nden e kisal min jogui oɗo fanno e makko oɗo loi d' abrogation wonande interprétative nde tawnoon waɗi balɗe o yaha ɗo hankkadi o waɗe promulgué te ɗum ngal ƴetal ngal pilital ko kanko hoore joɗeɗi ha ɗon nde miije beele wona une loi sélective no mbiyata justice sélective fewde ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden e kisal men e ƴetta hen miijo wonko caggal nde o faami ɓeeɗo darde mumen e nder leydi Sénégal e ko way noon ɗi tan so Allah kanko président o haali ko heewi won haalata min de yiyandam wona gartam ko ganduɗa ko gartam ɓesmuji leydi Sénégal ko parno ko to banggue wonande discours président de la république won wiɓe haɗema dematto ka won wiɓe jii wadde 45 milliards mbiyanoɗo tottirama o sodama kaɓirɗe ma taw ko ɗeɗo kaɓirɗe ganduɗe ɗon kalis o naati beele on kalis on jaagoɗo jogano ko fate kisal beele on kalis ko kañum woni ɗeɗo kaɓirɗe walla ala ko kaɓirɗe gonɗe e aɗa andi kam ɓuren ɗum humpitade andi eñin wiɗi ko won haaɓe tan mbi gandi ko nguuɗo laamu wi ko 45 milliards baɗanoɗo o anda kaɗo naati ko ministre juuɗe fade environnement totta beele wona ɗen kaɓirɗe dañira walla ala an o yendema e ɗum e aɗa andi Macky Sall haade mum yaade sakket mum laamu ɓeydi no fewi sembini kala ko fatuno e konu men kadi woto mbasen yejjidde
2021 tuuti 2024 Sénégal wonno koye dans les zones de turbulence ene hasi kanko hoorejo leydi ndi ko ƴetta kaɓtorde ngam joɗɗinde yimɓe fof ne nganndi on saha waɗi ɗo saha laamu ngu ɓeydi tigi ko yiyete ko to baŋnge wonande konu haa kaɓtorde ko way noon e ko way noon c' est à dire nden en jooɗinomo ɗo hen ha quand même yimɓe ɓe ngoni ɗo e ñalawmaji kulɓini ha yimɓe miiɗi les frères musulmans on rapport jogdino e Ousmane Sonko et cetera ɗum fayɗen nana ɗum ɗum aɗa baŋnge owninkoɓe beele natade Sénégal e ko way noon no sa heddi oɗo dossier 45 milliards mo sikki kanko Bassirou Diomaye ñana kala mo heɓa ko yiyete ko BR wonande bulletin de renseignement en ganduɗa renseignement généraux ji gaddanami koye noon woɗi dossier ji o tawi ɗon hannde ko kanko ɓuuri anndude oɗo dossier 45 milliards no yaari hay so tawi Abdou Karim Sall moɓe innata heen moɓe tuumat heen nden kañum wono ministre de l' environnement waɗino justifié seeɗa par rapport e almuji to baŋnge ɓen ɓe ngannduɗa ko eaux et forêt en e wonɓe et cetera ko ɗum ɗon ɗum nafatno ko ɓen coodana ɗum gila nden de en nana hen woodi député ji yaltunoɓe à l' assemblée mbi pourquoi pas ɓe ƴeewa ɓe mbaɗa hen enquête ɓe ƴetta quelques députés mbaɗa enquête par rapport e oɗon dossier kono en nanani Ousmane Sonko haali ɗum e Abdou Karim Sall an e leni eɓe kalata e oɗo dossier mo wino yalnañu musalti nguur wawon solution kono kanko Ousmane Sonko o yofti won e lo haade Abdou Karim Sall so tawi on dossier omo woori pourquoi ɓe rujjita on dossier min mboɗo gomɗini ɗum koɓe takkata e Abdou Karim Sall wona hunde wonde e yiyandam min jawma toa e ngalɗon namdal sabu kaɓirɗe kallaɗe heɓe ganda ko par duuɓi joyyi heɓe ganda kaɓirɗe kerstinaɗe zone de tribulation mo mbiɗa o mi nanta fayi sene wawi wonde e nokku kayambe er Sénégal ne jogino kulgulli jannguuji en ɓe mbaɗɗen keeri ɓe naggam o toka kaɓirɗe jaltuɗe ene wayno hayso won saltinoɓe kaɓirɗe ɗe ɓe jeeɓi ko Sénégal jogii ko hayso wonko yaltintake wadde ɗum e mbiɗen joni wiɓe ma taw wadde 40 milliards o gandiɗo yaari hol yandema hen e tokara aɗa andi ndimɗo haaliɗo 2021 fayi 2024 wonko gandumi hen wonko ganduɗa hen le 3 juin o wonko guurmi hen wonko guurɗa hen wonko équipement reportage wuuri hen saabu ko nden parabrise oroma heela holkelɗo parabrise oroma ko policier ko gendarme ko militaire ko gémi walla ko manifestant min mi uddama anani de ɗo EDK gonɗo cité Lobbat Fall ɗo ɗo Pikine ɗo mi uddama ɗon ummade e 10 heures subaka ha 18 heures kikiɗe min Ousmane Makali emin payi Madina Gounass uddirgol galle Daka Média 10 heures subaka mbimami ha 18 heures ha 6 heures kikiɗe emin udda emin donki yaltude kaɓirɗa men emin ɗumini min donki dañde ni hay min mi ari ha mbimi wonde wajiɓe ɓe matériel am mo joguimi ɗo henno ko ngaalu kewgu woni ɗo moftane kam matériel o min kam so tawi mi maayi matériel o kam haysno ko sukama walla seyɗaɓe kam daña ko doni e yam donc mi dañƴoɓe moftanam matériel am kono Allah waɗanimi sutura beele ala ngofo walla tunda ala mi hoolaki par ce que hayso mi joguima ne tawde ala kural ari hankkadi ko fayre han e alay sago mi sakkat feere donc matériel oɗo kolliraɗo matériel oɗo o holliranoma sa ƴeewi e réseaux sociaux ji ɗi e oɗon saaha e kala saaha ma won ko yaltina eɓe mbiya wonde Macky Sall wonko préparata nana sooda arme nana ni nani na ɗum ko kamɓe kalanno ɗum faami donc oɗon armement ko oɗon tan woni ɗo henne kamɓe koɓe gari ko taw armement soit taw yaltude pour sodoyede heddi noon koɓe kawri e gandanɗa hoore maɗa yamirama yaltinama so arini ari e laamu mabɓe walla ari e saaha nde ɓe ponno jooɗade walla nde ɓe poti jooɗade e laamu nde ɓe kawri hen donc ɗum ɗon hay saɗende wotere ala hen matériel kam ko matériel leydi garɗo fof ko ɗon tawata ɗum so yehine kadi ko ɗon woppata ɗum e ko heddi hen ko to banggue Bassirou Diomaye Faye président de la république mi haalani hakkude makko yewtere nde wadno e jaydiyankoɓe ɓen ɗon paɗen sagen donc ɗon paɗen eyyi mi haalani ɗum kono noon so tawi a ƴeewi e nder ñalawma o ko ɓuri hen tidde ko yimɓe ɓe min de yimɓe ɓe no ɓe jaltirtuno ni eɓe manki yaltude ngol ɗo lawol par rapport e nden no wayanno ni mi anda noon holko saabi ɗum mete ko caɗele guuraɗe walla ko communication o manki ha gandanɗa hoore maɗa ko hirjinta yimɓe ɓe e yaltude ko waɗaka
par rapport e nden fedde l'indépendance so tawi ene waɗo koɓe mbiyata wonde ko sukaɓe jeeyi ko sukaɓe jaltanno tigui tigui won ummotonoɓe guila Pikine jaara koyɗe muɗumen ha place de l'indépendance hande ɗo ɓe mbiyata no ha place de la nation ɗo ɓe mbiyatno ɗum ni eyyi e ɗon kanko Bassirou Diomaye Faye e ngol ɗon lappol ngol o inniri Mamadou Dia a faami de ko gonga ko ɗum teddugal mawgal e Mamadou Dia e ɓesgu Sénégal nam ko goƴam wona sabu mi haalino hen ha noddami ha kono noon laamu noddimi haw inna building kono noon oɗo projet ko projet Khalifa Sall en 2010 projet Khalifa Sall nde woni maire de Dakar Khalifa Sall ko kañum adduno ɗum en 2011 laamu Ablaye Wade ko kañum wonno ɗo fawi hen koyngal muɗum par ce que oɗon saaha kamɓe Khalifa Sall en e wadda en ɓe gondani ɓe jaadani ko opposant ji goni ɗon wadda en kañumen gonno e pouvoir Khalifa Sall en ngari ene jogui doole kese sukaɓe ene kucci e muɗumen rendo ene hucci e muɗumen donc ɓe goppirta ɗumen ene gadda won e gueɗe taw ko ɓurɗe mantinade e nder leydi ndi tawa kamɓe ɓe jooɗi ko kamɓe jooɗe e laamu ngu ɓe mbaɗani ɗum donc oɗon projet ko ɗon wonno ko ɗon ɓe tawi ɗum heddi ɗon ɓe ngari ɗon ne kadi wonko haalata koko ɓe mbiyatma wonde état ko continuité ko ɗum feeñi ɗo henna état ko dew rewi mi ara ha ɗo annene so tawi a ari ɗo kannomi ɗo ƴetta ɗon jokka woni ko Macky Sall wino nde yahata waɗoyde inauguré aéroport Blaise Diagne nde o ari o wi ha projet oɗo ko projet Ablaye Wade wonno a faami de ko kañum fuɗɗino ɗum minen min gari min jokkiri laamu noon ko hono ni o arat fuɗɗo o so ari jokkira eyyi walla fuɗɗo ha gasa ko ɗum woni ko woni hen ko donc so tawi woni en naatani e toɓɓere yewtere ko faati e jayndiyankoɓe mi darto ɗo henna a jarama ɗon toka ɓeyden seeɗa mboɗo andi ɗo Pindi TV l'an 2018 en mbaɗino bande yo won ko Mamadou Dia waɗana ɓe mbaɗi ɓe inirima building woodi noddomi ɗo min kaldi hen wi kam beele a weltima mbimi mi weltima ko noon heddi o heddi mbimi building natti darjude no wano ni nde building darji nde ko nde Mamadou Dia fonno innirede ɗum wadde min kam mboɗo yettaɓe e innirde Mamadou Dia hunde sabu ko Thiès tan innira hunde seeɗa tew golle mo golle baɗɗe fayida no wawi wadde fof to kala kamɓe Allah hokki woni o sabu hewɓe ndewi ɗon ne mbawno ɗum wadde eɗen jettaɓe ɗon no fewi gueɗal keddigal ngal so en gayni garten ko mbiɗen joni ɗo ko kuccodiral Bassirou Diomaye Faye e jaydiyankoɓe no wawi fodde foof won wiɓe ko jaydi ko mabɓe ɓeɓe cuuɓi won wiɓe ko wayno Maimouna Ndour Faye en galano e mabɓe kono mataw ko yiɓe taɓade kawtal pelle jaydiyankoɓe ko yiɓe ƴameɗen jantoya toon haala ka ne heewi no feewi hol yande moon hen e binde so Allah mi yirani ɗum wonande koɓe subtiɓe so Allah parce que ari toon ko RTS ari toon ko Maimouna Ndour Faye Maimouna Ndour Faye yimɓe fof ne gandi caɗele ɗe henno e nde o mo ganduɗa ko ministre de la communication Aliou Sall ƴettinoɗo pellital wadde reconnaître média ɗi ɗi mbaɗa ko reconnaître koye noon yimɓe fof coyninomo hen darde Maimouna Ndour Faye haɓatno on kanko e Mamadou Ibra Kane CDEPS par rapport e surtout to banggue wonande koɓe mbiyata ko wonande aide à la presse en e ɗen caɗele ɗe ganduɗa presse o no wuranno ɗum caɗele ɗe Maimouna Ndour Faye ha yiyani télé mum koko jogori heɓtede ha yiya wonande ɗon ɗe ɓe mbino ene waɗe vente aux enchères ko wayi noon juste madame gendarme ɓe nawama to jeehi ha toon to télé makko Sen TV yidde wadde récupéré matériel o e ko wayi noon donc caɗele ɗe ganduɗa waɗi hen ha yimɓe fof ne mbiya hande Maimouna ko neɗɗo mo ganduɗa hande koko dari tan habde e oɗo régime wadde so tawi hande ɓe cuuɓimo mo waari en jii toon won journaliste wayno 2STV en ari toon wadde mi wawa yiide quand même kamɓe koɓe suttiɓe tan yimɓe mabɓe ɗon kam mbiyami ko transparence tigui waɗi ɗon mawɗa jafata sendude Mamadou Ibra Kane e Mamoudou Ibra Kane yimɓe ene paydaɓe Mamadou Ibra Kane ko gardiɗo fedde yolto huja janiyankoɓe ko jande windetede joguino Mamoudou Ibra Kane kañum wonno e Alassane Samba Diop woni no RTS ɓe jiida jeeya ko koɓɓillo ko galle Baydallahi Kane han ɓe jeeya ɓe jiida so metto ha joni won wiyoɓe mataw ngol ɗo est ce que ɓe gonani e ɓaaji ɓen yo garte mabɓe pour mbaɗaɓe renforcé ko nandi hen yiyande ma toka eyyi aɗa andi to banggue noddude ɓe jayndiyankoɓe toon to galle lamorgo to président
e gande waɗi ɗum laawol gadanol kadi won tan jayndeji ɗi o suptino ngol ɗo laawol ne kadi won jayndeji ɗi o supti ene wawi wonde ñande wonde kadi o supto woɗɓe par ce que naɓe golle ɓe gartani ngol ɗo suɓino adiɓe ɓe ɓen gartani ngol ɗo laawol ene gasane kadi ɓeɗo ne kadi gartoyta ngol laawol gongol so tawi ene artoya kam ko RTS tan artata hen RTS kam ko radio laamu RTS kam ko état jeeyi ɗum donc ko heddi ko ne heddiɓe yo ɗamino tan tour muɗumen ma ara heddi noon ko goto foof ene yiɗi so tawi suɓgo dawi yo suɓe jeeye addatoɓe suɓade ɓe ko ɗum woni mette ɗe gandanɗa hoore maɗa jayndiyankoɓe won wiɓe Maimouna Ndour Faye fataɗo yaade yaadane Mamadou Ibrahima Kane ɓe gon koye habdede eyyi kono noon ene famni kadi par ce que yimɓe so tawi ndendi haare aɗa andi laamu toujours kañum feere muɗum han ko so tawi ɓodde waɗi rendi ko ɓodde nde yonde fuuse nde serta mata gabbel fof ma daroro banggue muɗum ɗum ene jeeya e fandare mabɓe par ce que ko fiya ko Maimouna Ndour Faye fiya ko Mamadou Ibra Kane a famide fiyano ko quotidien Madiambal Diagne fiyano ko des médias c'est à dire ko ɓen goni ɓeɓe piino joni noon ɓeɗo ɓeɓe piiɓe ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko jayndeji joguiɗi doole joguiɗi sembe to banggue bindol to banggue konngol tene kadi ko wattaɓe hakkille tigui tigui e nder leydi ndi e caggal leydi foof donc ɗum ɗon noon alay saago ɓe ƴeewa peeje a famide ko wayno 2S en neɗɗo wawa haalde hande o média wiya wonde ena joña hen 2S wawa amnade donc alay saago ɓeɗo ɓe gartira ɗumen e nder hen mete noon ko woni fandare mabɓe ko ɓe ene paami ɗum wasatani kadi tawi ɓe paami ɗum ko pamɗen gayno ko kamɓe ene gasa ni taw kamɓe ɓuuri en famde laamu ngu ko yahata hen ko donc ittata goto mabɓe fof jogui hen ko fimde mum heddi holko woni haala ka hol mana nde ɗo jonde holko jeeyi sababu kanko Bassirou Diomaye Faye o waɗi sa ƴeewi ene fawdiri no fewi le 3 avril o waɗi discours makko le 4 avril o waɗi discours makko ñande 4 avril o ruttitima o waɗa conférence de presse walla o waɗa point de presse aɗa andi ɗum ɗo to banggue communication koko fawdiri sa renaki tan wontata ko refti e bolle e sum e kono ɗiɗɗe kam ko batteɗe ñande foof e non ɗiɗɗe ko batteɗe ñande foof ñande tati ɗe koko adana waɗe eyyi ñande ñalawma mawnite o koko haalete ko jinmi wiidema tan ko to banggue konngol makko fawdiri no feewi ha so tawi jomum so tawi rentaki to banggue communication point de presse o tan to banggue communication jomum ene wawi ha sede wiyede woro o heewi haala kono noon conférence de presse mo waɗi o min kam to banggue hooram nde o waɗata conférence de presse de mi jaɓani heɗade mo keɗimi ko après holko haɗi mi heɗade par ce que mbimi wonde ko haala Bassirou Diomaye Faye min de Abou kay bonnata haajam wadde kay sakkere fotani heɗade ala mami heeɗo sakkere o eyyi aɗa andi ko waɗɗum no fattan ala fattan nde ponɗa heɗade nde ko nde o haalata nde teskoɗa binda hen sa heɗo mi haalama seeɗa mi heeɗima ay min mbaɗa andi kala ko wawi haalde kanko o natti rokkude konngol makko valeur ɗum waɗi mbimi wonde ɗo jooɗi mbaɗa andi ko ɗo mbasmi heɗade ɗo mbaɗa andi mami hettoyo haala makko taw ko ɗo ɓuurmi deejde ɗo ɓuurmi teyde taw wona ɗo jooɗi han en direct omo haala taw mbaɗa joguino haaju mi wasa yaade haajam ɗum waɗata holko waɗi ɗum par ce que ko konngol makko kanko Bassirou Diomaye Faye o natti jogade konngol makko no fotiri président de la république konngol muɗum no wiyatno kadi décret président de la république signature muɗum o bonni valeur muɗum so tawi ko gonga haalete donc oɗo noon so tawi woni ene haala walla ene signina min mi jogata ko hoolari haɗa ha kam yaade haajam ko heddi ko noon ndimi wini ko fadano e makko wona emina gila ɓe jooɗi ha hande ko emina gila ɓe jooɗi ha hande ko mamin ko yiya tan koɓe mbaɗi e koɓe mbanno promettre yimɓe ɓe ko gila ɓe jooɗi ha hande ala toɓɓere nde ɓe jeehi so wona ko fati e justice tan hol maaro usiko maaro usiko hay puccuma kuminguɗa ngu ñamata ɗum wases kono jiggoto banggue janani non maaro ussima kono maaro ussiko ko en pamata ko hol maaro ussako e maaro ko oɗo ussako ko mete ko Sénégal ussi maaro walla ala faami
maaro ustako ko endo hebbini maaro muɗum hankadi ha ɓurtima ha andi hen hay pucci muɗumen hankadi kebbini gafekeji keewi ɓe jirƴi ɗumen e leyɗele Afrique ɗe e kono san bisano ko la mbanen cooda tan wondi ko tokar ay sinno wiya tan ko maaro e global fannuji leƴƴi maaro ɗi fof capanɗe joyi leƴƴi ko ɓuri ɗum wode aduna he non enen ko leƴƴi maaro ɗi guurɗen ɗo hen e leydi ndi ɗi sinno tawno ko leƴƴi ɗi fof mbiya wonde ustama jaɓen ustama sinno tawi wiyano ko sukar ustama a faami de paamen ustama sinno wiyano wonde ko kuura ustama paamen ustama kono noon so tawi woni ko leñol gotol tan subta te an aɗa andi leñol ngol maaro ko ɗon no sifori a yaltinta ɗum hadaya a yaltinta ɗum muddu hoore a yaltinta ɗum muddu hoore wondi ko a ñamata ɗum tokata kan jaltina ɗum muddu hoore an joni noon an ko ñamata ko ɗum mbiyaɗa ya yaltin muddu hoore adi ko jilmi yawa ko ñiidataɓe ko mbasa ñiirat noon an ko ñiidatanɓe ko wiide e yaaɓe ɓe mbaɗani haydara kamɓe ne anda saɗa ñaawa hayso gueɗel gotel jomum waɗi setto gueɗel gotel ngel ko heddi ko mbiya waɗa ka jawta holngel jiɗɗa mi setto min kay mi setti ala mi settima kay eyyi mi haalani wona mi wima wonde koɓe mbawno fodande yimɓeɓe pop wona kuraɓe ayni ma birum sila joom ko haali wona kono suwa ustade haw o wi ko ma us jawtuɗo ustama oɗo fuɗɗi ustade ala mbimi o wima ko ma us jawtuɗo o kam an Djiby holko jobɗa facture hande nden ganden koko ussi walla ustaka est ce que facture ma ñandeno jobɗa walla koko double ɗum koko ussi toka koko ussi non a jaama toka on jaama mboɗo andi nde ɗo toɓɓere ko yiɗande no feewi en ɓooye mayete toɓɓe nayyi goɗɗe no goodi gattani loi mo ganduɗa koko faate assemblée national baɗɗo caɗele kewɗe dukoji kewɗi haaluji kewɗi ko Benno Bokk Yakaar e président Macky Sall yaafino e kuuɓal ɓen jeehi ɓeɗo mbino loi o moƴƴani so garima ittu ɗum ɓe guittani ɓe jiiɗi subtade hen hunde woda ko heddi caɗele ɗe ne kewi min wona sarɗiyanke hol yande mon e oɗo loi o yawti assemblée national ko jogo jibinande Sénégal e ɓesguji meɗen eyyi bon woodi quotidien biɗo Macky Sall e Pastef ɗo wonno du miel ha wonti fiyel ɗo wonno jumri hande o mataw wonti kani ko aɗat il faut paamen no oɗo loi interprétative hay so tawi kam enen kalten tan ko jenɗe men tawno en gona quand même yaruɓe to banggue ñawoje ko way noon kono goto foof ana jogui hakkille mum no yiiri waɗande oɗo loi no ɓe mbiyata ni interprétation e ko way noon loi o kam o natti wonde interprétation par ce que interprétation ko addude hen yiyande ma jewtiden hen kono wona modification il faut en gandi loi o ko baɗɗo modifié article uji e ko way noon donc ɗum ɗon nan ɗon ko gueɗel gonguel ngel en jii nde o adda assemblée 126 députés onan temedere e nogas e jeegomo koko kañumen jaadi hen ɗum waɗama abrogé o ɓenni heddi noon ko so tawi o yeehi ha contestation waɗani ma kanko président de la république mo waɗ ɗum promulgué o yaahi journal officiel e ko way noon hankkadi wonde o laatima ko heddi ko noon yimɓe ene jogui kulhul ɗi koɗi goni koɓe mbiyata ko une justice sélective woodi tan ɓe ganduɗa ko ɓeɓe mairno eɗen mbawi hen miijade ko andi général Moussa Fall ɗum fof enen gandi saaha foof ko neɗɗo mo ganduɗa ɓe kaala inde mum aɗa yani hen sahaji hay so tawi émission ji mbaɗi woodi hen waɗaɓe invité ɓe mbaɗa illustré wonande image makko kanko général Moussa Fall e ko way noon en jii ko ɓooyani ko colonel en ɗiɗi ɓe ganduɗa ko wonnoɓe armée o yaaɓe foftere mbaɗi retraite ene jertina wonande laamu ngu yo mbaaru seese e oɗo loi ɗum woni ko mbinomi nane beele ñande 4 lewru avril nde kanko président de la république o dari o yi katantagal gendiyankagal ɓeero soldateɓe beele o fota miijade e ɗum ɗo ko ganduɗa mboɗo jogori waɗde ɗum promulgué holko jogori addande jamma ɓe miijo ko kewno ko en Algérie an ɓuuri andude to banggue gueɗe caggal leydi hakkude omo ganduɗa ko Bouteflika nde yino ƴettude laamu forsude mawnugol mum ha e ko way noon ha armée o ƴetti leydi ndi caɗele ɗe ɗum jibini kañum e miñumen ha e ɓesgu mum ha hande tebun ƴetti leydi ndi e ko way noon donc ɗum ɗon ana moƴƴi yoɓe gandu enen koɗinkoɓe leydi men ko gendiyankoɓe jeyata kene bonna leydi Sénégal leƴƴi ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa en jiino woodi no goto e jagge ɓen ɓe ganduɗa koye konuji leydi Sénégal winɗino lettre goto par rapport e nde ɓe gari eɓe ñohanno to banggue amnesty waɗete wattake ɓe mbaɗat ciblé armée o walla ɓe mbatta woodi no bindude hen battaki andaka donc
ɗum ɗon yoɓe gaccat ɗum ɓe mbaɗa ɗum koɓe mbiyata ko prospective ko hol sifa yidde fawde caɗele e kamɓe ɓe ganduɗa ko non force de défense et de sécurité koninkoɓe leydi Sénégal ko anonymement mo ganduɗa windi bataki mum acci ɗon anda ko hol kono kay koye jaggue e la wonande ko armée leydi Sénégal donc ɗum ana foti accede hakkille ko wona ɗum ko so tawi hande ɓe mbi eɓe mbaɗa ciblé waɓe no général Moussa Fall mais maɓe jaaha ministre des forces armées Moussa Fall mbaɗa wala ko ciblé baɗɗo golliɗo ɗo ɓe mbiyata polisaɓe felluɓe militaire felluɓe mais ko ɗon noon ronkayo laaɓ beele kadi jaafoɗa beele ko saabi neɗɗo waɗi ha fella ko walla ha waɗi ko ɗum ne kadi waɗɓe ɗum ɓe ina e nder hen e ko ɗon ronkayo laaɓ aɗa andi yimɓeɓe ne laaɓi yimɓeɓe ne gandi woodi hewɓe mayɓe yimɓe fof ene gandi wona koninkoɓe men mbari ɗumen nde Keur Massar yeeru tan Keur Massar o san Keur Massar nde dajjita nde ɓe naati toon ɓe mbaɗi saccage ɓe puɗɗi duppude e ko way noon haade armé o nde arde nanɓe toon ɓe ceedimo ɗiɗo kam tawa kene maayi donc ɗum waɗi e nokkuji kewɗi nde émotaji ɗi mbanno donc ɗum ɗon so tawi e ponno ɗum laɓɓinde d' abord mais ɓe laɓɓina Abou Gaye mo ganduɗa kañum ko goro bone joguiɗo ngaalu mum ari yidde wallude Sénégal to banggue investissement e ko way noon waɗi ngaalu mum addi station service a ƴetti ɗon employé ɓesgol leydi Sénégal liggo ñalawma ko on bon jour jomumen gara duppa ha laaɓa Abou Gaye haade mum totede ndamordi walla haade laamu yafnade ɗum ne foti andude hol waɗɓe ɗum donc loi o min de ha joni mi ronki Amadou Ba yo laɓɓinan en ɗum ɗon e goɗɗum ɓen ɓe ganduɗa ko duppunoɓe oɗo bis yara sankiɓe hen ɓe mais famille mumen ne poti andude hol waɗɓe ɗen gueɗe e goɗɗum ko ganduɗa en guurino ɗum e ɗin momaji loi gotal ɗo nawartaɓe kamɓe ɓen ɓe kalɗa joni en nani Amadou Ba nde haali a station de service duppaɗi e ko wayno ko jomumen ma woda ko totta mais yimɓe fof ene gandi kala hen mo dossier mumen ubbitano amnesty jaaɗo fompi ɗum donc so tawi wadde ko yiyama loi interprétative so tawi ko noon mbimi en min en tundi hakkillam mboɗo sikki tan min e yakaram ko wadde ciblé tan quelques personnes aɓe ɗo omo ganduɗa ko Antoine Dioɗen Moussa Fall en général Moussa Fall wonno koye armé article 315 316 wonko haali ne waɗa ɗum protégé donc on ne so tawi won ko watno exécuté koko totta yamirore umri ko dow ha ministre des forces armées ministre de l'intérieur etc min dal oɗo loi mawɗo Abou mbimi ko ɗum loi mo ganduɗa conseil constitutionnel no maître Aissata Tall Sall yino président du groupe parlementaire benno ɓen ɓe ganduɗa ko woni mo Macky Sall en conseil constitutionnel ko kañum foti ƴettude hen yamirore ko adi nde kanko président mo ɗum promulgué a jarama musidɗo ha joni min cippe banggue kojomaji ɗi toka nde Macky Sall e yimɓe mum jawtino ɗo loi nde beele ɓe miijino hen ko wallude ɓesgu Sénégal e koninkoɓe walla ko wallude ɓesguji mabɓe kamɓe e beele koɓe cikkuno ko artane mabɓe e tokar aɗa andi ko Macky Sall e yaadiɓe muɗum koɓe mbaɗi ɗo henno ko so tawi ƴeewama anani de so tawi ƴeewama adane gila e dow hooram min hooram mbimi wonde ko Macky no waɗirni fotani waɗirde noon kono noon nde jurni himi tawmi ko fodde o waɗira no waɗiri ni beele kamɓe ɓe jaltoɓe laamo kamɓe ne so tawi ɗum ɗon ala so tawi ɗum ɗon ala kala bawnoɗo laamade leydi ndi yaa taw ko Sénégal naaɓe e kuuɓal gooti ko alda e lundiɗo goto ɓeɗo ɓe goppata leydi ndi deeƴa tawno ha hande o nana duppe nana fuse nana heele ɗum ko hunde lamde heddi noon ko en dokkiɗo yeruji mi addanima ñande 3 lewru juin nde yimɓe jahata ɗo ɗuma koninke daraki saabu ko koninkoɓe paabi en enen so wona kamɓe oto moon yoɓetake haɗata oto moɗon yoɓede ko wona policier wirli hen hayre sinno ko policier wirli hen hayre mbiyaɗon oto moon yo yoɓe kono wirliɓe hen kaaƴeɓe ɓen ko civil en e kono komin bonnanaɓe ala bonnanaɓe kay no mbayno leydi bonnanaɓe ɓe ngala hen ay oɗo loi Amadou Ba ko juuwi weñde Amadou Ba ko juuwi weñde hono no président juuruno weñde nde jooɗodi e jayndiyankoɓe wi Macky Sall ko waɗata ko mbaɗa andi ɗum mbaɗa tina ɗum wonko waɗata less a famde ene haala dow walla ene hollira dow ene fero kam less mbaɗa andi ɗum ko ganum wonande président de la république c'est à dire won gueɗe won ko eɓe gandi leydi ndi koko daari tem tokara
eɓe gandi leydi ndi yimɓeɓe ko tampuɓe ko lorluɓe yimɓeɓe jiiɗi koko gurdam yimɓeɓe jiiɗi ko gurdam moƴƴam joni noon pour wonde hakkillaji yimɓeɓe yo gummo e caɗele ɗe ɓe payi e luwaji loi oɗo mbimam ko Amadou Ba koko juuwi weñde saabu Amadou Ba so tawi juwano weñde ko wino adana ko dow o de ɓe guitti ɗum kono less o ko ɗum tan woni ko heddi ɗon ha e ñallugue hande ngue wonde loi o ɓeɓe visi ɓe ko ɓen tan ɓe visi kono civil kay gonɗo hen mo brique muɗum dajjita tokara en kaaliɗo ñanden mbimi wonde manifestant ɓittuɗo sac meew wakki sac maaro welni bidon nebam on so tawi wiyama ko manifestant pour wonde won loi baɗeteɗo assemblée nationale a yahani assemblée nationale won loi mo président de la république rokki yamirore a yahani palais présidentiel yimɓe dokkodiri rendez-vous ko place de l'indépendance walla place de l'obélisque a yahani toon ƴewɗa ko bitik ɓurɗo hewde marchandise kuccuɗa toon an sa wiyama ka manifestant ko caysiyagal togora gonga donc so tawi ene indemnisé heddi ko yimɓe mabɓe bandiji kelannoɗi ɗi wujjannoɓe ɓe bonnannoɓe helannoɓe ɓe mbaɗi ɗumen ko yimɓe mabɓe walla ko population ko yimɓe mabɓe ɓe mbaɗi ɗumen promettre ndamordi ndiɗon ndamordi ɓe ngala kalis muɗum joni noon ko alay saago ɓe ƴeewa holtoɓe mbawata yaltinde ɗiɗon kalisaji haɓe totta ɗumen ɗum woni caɗele ɗe tokara a jarama musidɗo emin cipta e kojomaji ha joni garten e Farba Ngom e Ɗahiru Sarr Farba Ngom fawi kalis kewɗo gam wadde jukunde so tawi ñawoyama Allah hokki ɗum wawde yaltude tawi toñani hebta kalis muɗum so tawi ko kañum toñi kalis hedde ko noon Ɗahiru Sarr e dabɓa holno jiɗon ɗum eyyi bon ko lawol ni hokkimo ɗum andi hen sahaji kadi yimɓe ɓe jiiɓa hakkillaji yimɓe ɓeɗo ɓe uddama wonko ɓe tuuma koɓe tuuma ko woodi ko pawe tabal wadde koɓe tuuma ko ne woodi ala yaran noon justice ne hokki neɗɗo so tawi wonande a waɗama garde à vue wonko tuumeɗa ne woodi wodani koye wittoji wona koye enquête aji wona aɗa wawi tottude ko yiyete ko caution totteɗa ko yiyete ko liberté provisoire mbaɗenɗa ko yiyete ko bracelet électronique e ko way noon ji hande yeru tan e Marine Le Pen fay koye lawol caɗele keftiɗe ɗum ha yiyama oɗo élection ji paaɗo sa renaki wonata candidat kono Obama ñii ɗum no feewi o wi laamu législatif ñeema woni koye peeje bonno voilà par rapport en jii Nicolas Sarkozy hakkude mum mo ganduɗa ko Momar Hadafi on kam ko dumbaɗo kono en gandi yahani to suudu dumbiro to caution e ko way noon wadde ko lawol ne jaaɓi ɗum heddi noon ɗum fof ene gandi oɗo dossier kono mbireten ni toujours ɗon ɗo guila o nanga pôle judiciaire financier CENTIF eɗen gandi ko galle mo ganduɗa waɗata ko wittoji to banggue crime financier e ko way noon ƴewde ɓen ɓe ganduɗa peut être ko tuumaɓe walla ko gonga kay ƴetti copareje rendo ngo guila nden e nanani rapport CENTIF ko haali e gueɗe mabɓe wadde enen koko kalnoɗen ko guila e awwal ha joni ko ɗum kalten oɗo dossier ko dossier politique ko dossier vide wonko ganduɗa noon nan reeɓa par rapport hakkude mabɓe e Ɗahiru Sarr wonande beele ɓe gonani e jewte beele ɓeeɗo ɓe mbawa yaltinede en jii FMI déjà woodi koɓe kaali yewtere nandiral waɗa dañi hakkude laamu ngu e ministre des finances et du budget beele leydi ndi wawa dañde ko yiyete ko bon eurobond mum wawa hebde ɗum hande nandirama walla nandiral waɗi ɓoyata ɓe ciña projet mbaɗa ciña projet ji ɗi ala nandiral ɓe jiidiri ɓe kaldi ɗum waɗi heddi noon koɓe totta bon heddi ko ara jiɗɗen yiide toujours ko état o yaari noon ko wonɓe hen ɓe eɗen nana wonande ɓeɗo ko tumata ko so gandi ɗum par ce que déjà omo ganduɗa ko agent judiciaire de l' état jaaɓi caution ji mabɓe yonan beele probléme aji situation économique mo gonɗe ɗo ɓe miijaki ɓeɗo ɗiɗo ngaluji ndendiɗo yooɓe gaddu yimɓe golloro ɗum yaaɓe e marché de Lyon mo a ƴetti 125 milliards so dañi fodde 900 et quelques milliards ƴettat ko toon jimmi yiide wadde beele ɓe jiiɗani wadde desere gueɗe ɗe wawde accidde mbaɗon Ɗahiru Sarr en beele jalta wadde noon ko yaltini Ɗahiru Sarr ko fota accu toon Farba Ngom so tawi Farba Ngom kañum nanguirono koye alhaali terrain hakkude mum e Ɗahiru Sarr ko way noon kamɓe fof ɓe jaltu par ce que eɗen nangui tan dossier ji mabɓe ko dossier ji politique en mbawa joɗade paamen o saaha nangugol Ɗahiru Sarr ɗon ɗo ala justification ko noon e Farba Ngom ɓinnago ko ɗum dossier vide ko tan ko accidde ɗumen jalta ɗum ko yiyandema kono mbiyen ha joni kalis o wona kalis mabɓe kamɓe wona kalis laamu no mbiɗa ni koɓe dumbaɓe taw
eɓe loskite so ñaawol yanoyi ko nden andete kalis o ko kalis maɓɓe so tawi Allah waɗi ɓe laaɓi ko kaltan to tawi jomumen dumbama noon kalis o won jeyte e jeylam aɗan no ndimi wini tumede tabitinede soit o tabitinede ko tuma muya o noon ɓe mbiya wonde ko ujunnaji 10 ɓe nawi ujunnaji 10 ɗe jeeyi sababu ɓe nangga ɓe mbi aha ujunnaji 10 ɗe tumɗon min ɗe ujunnaji 10 nani min garti a faami de jogoɗe ƴeewa continue loskito moɗon heddi noon ko en kaalino ɗo henna kamɓe heɗɓe hen ɓe eɓe jogui ndimago kamɓen ujunnaji 10 ɗe ɓe gaddanaɗe pour yo won joldi ndi mete ɗiɗon ujunnaji 10 ko ɗi laaɓɗe walla ɗi laaɓani jom ene jogui ndimago yurni ha ɗiɗon ujunnaji 10 mete wayani no kalisaji mi tumima goyi ko temeɗe ɗiɗi a fini subaka a addi temeɗe ɗiɗi mi ƴeewa mbawna ujunnaji ko tuma ko foof noonne kadi ko wiyete temedere e nogas temedere e capantati milliard ko wona kamɓe tan ala koko tuma ko fof so tawi rendinama kamɓe eko woɗɓe ko fof tolnoyima e temedere en nanggam milliard ko saabi ɓen nodda ko kamɓe goni yumanyangue kamɓe goni ɓe gandanɗa hoore maɗa jopanoɓe ɓe goto e maɓɓe fof tokara eɗen gandi sababu muɗum eɗen gandi ko nangui Lat Diop eɗen gandi ko nangui Farba Ngom eɗen gandi ko nangui Ɗahirou Sarr hay sinno en gandani temedere e nder temedere eɗen jogui sikki temedere e nder temedere ko ɗum tan woni ko nangguiɓe saabu koko haalano guila ɗum waɗani heddi noon ko kanko ministre de la justice o wi wonde aha min de pa mon ko premier ministre mon wino wonde ko kañum wannatami min hay goto wannata kam ko ndimagam e neɗɗagalam e humpito ngo jogimi e gollal ngal gollotomi ngal kono hay goto wawnata kam hay goto forcata kam président de la république noddi population sénégal yo gummo mbaɗa e pression e ministre de la justice pour wonde dossier ji gonɗi honɗi yo ɓuuri yawde tokara ɗum ɗo nguɗo laam holto yimɓe payi joni noon heddi ko kanko Ousmane Diagne konngol arti koye makko mete o lomboto ɗon o heddo tuundi fawo e dow guenol makko jokka hono no président no wirimo ni population yo ummo hono no premier ministre wirimo wonde ko min waɗat o wiya wonde tawde noon ko onon mbanatami président aɗa nodda population min noon to banggue hooram ko liggeyam mbaɗanmi so tawde woni ko noon ndehe kayitaji moɗon nani min mi jooɗo a jarama Tokar nde kayitaji mon nani hewani e laamuji men nde wonno jeeyowo kosam ina wawi mettade laaƴo hayso jeeya ɗum waɗi pasuji mabɓe ɗine belli no fewi musidɗo ya fof garten e toɓɓe men sakkitere mo ganduɗa ko to Seyl Baby kawɗo e Ladial e accident wirana ha gasi ubbita kadi ha gasi ubboya kadi banggueji goɗɗi e dabɓe ko kalton hen holɗo yande meɗen e ɗum ko naati e nder diwanuji men beele ko Mauritanie najo walla ko Sénégal najo wiyama kadi ko Mali najo e Tokara min de min nanino haala ka kono noon ko ɓuuri hewde e haala ka ko aranno e yam ko haala ka gandanɗa hoore maɗa mi ala tugnorgal kolti bamɗe eyyi kono hande o e oɗo subaka nde jooɗiɗen haade meɗen nadde nde wonmo kaldumi tawi ko Seyli Baby najo mbimomi holko andi hen namdademo mayɗo o holɗo maayi mete o wirnanoma holto jeeya o wi kam wonde o jeeyaka e Seyli Baby o wona Mauritanie ko Mali najo no wira e kadi nde o maayi nde o maayi koye accident nde o maayi accident nde o nawama hôpital o ittama hôpital o addama omo wirne ɗo wone wirnede ɗo woodi garɗo wi wonde ko mawniko wallahu alam mete ko mawniko walla wona mawniko kono wi kam ko mawniko yoɓe gandu kamɓe moɓe juulato wona julɗo ko keefero ɗon sernaɓe corti mbi wonde tawde woni ko keefero kañumen juula ha keefero e oɗon saaha sernaɓe nde mbaɗi noon de woodi wiɓe wonde tawde woni ko ni mayɗo ko mayɗo amen ndondi mayɗo on jaadi hen jotti ha jamma garti ubbimo e bamule ɗe sukaɓe tini ɗum mbaɗi seppu muɗumen no hankini wullitade tawi laamu naati hen o ubbitoya to bamule to ɓen keeɓi birnoyimo caggal wuuro nokku goɗɗo soit ko cangol walla ko belgol walla ko nandi hen omon toon wirna e oɗo saaha hande kañum kam ko ni haaldiranimi haala ka so tawi ko noon e falla enen kam eɗen gaadori kadi eɗen gandi wiyatake julɓe ɗo kam no waɗi ceheɗe gandanɗa hono julɓe hefreɓe kala ene ubboya ɗon ene ubbiɗa ɗon eyyi en ganda noon sariya ko wi hen kono noon e gurdam meɗen enen eɗen gaadori wiyede wonde julɓe birnahake e bamule ɓe gona julɓe ɓe gona julɓe birnahake e bamule julɓe illa noon tawi ko joom puccu o mo Morba wino o ko wona ɗum ko e heddi ko wiyanoma wonde ko pullo ko haalpular ko ni ko na
kono noon hoto jejjiten enen eɗen jogii e renndo meɗen ɓiɓɓe fulɓe nani ɗo henna ko wonnooɓe e diine l'islam gummi e diine l'islam jardi laalaade koye dawaɗi gontoyi heeferɓe natti wonde julɓe eɓen ɗo henna eɓe jaada e meɗen e nokkuji cafrirɗi sen jeehi ko kamɓe cafrata en e kewuji meɗen so tawi en jeehi eɗen potta e maɓɓe toon heddi noon ko wonɓe gandanɗa hoore maɗa e yimɓe meɗen mbaɗi defte muɗumen gasnirde jangde muɗumen koye ɗam ɗon gurdam wonande ɓiɓɓe fulɓe tawi ko julɓe gonno ummotoɓe e diine l'islam paatoya e diine Isa en wonɓe ganduɗen ɗo henne galleji mumen ko ɓuuri hen hewde e maɓɓe kadi waɗoɓe ɗum ɓe a wawa addude maɓɓe sariya ko haalide kamɓe datma hen a wawa addude maɓɓe hadisaji kamɓe datma hen ko almuɓe jangguɓe qur'ana tafsirɓe jangguɓe sariya ɓarɓe renɓe ko kañumen goni watɓe ɗeɗo gueɗe holko nanniɓe hen ɗum ko kumpa won wiɓe ko jawdi aduna ko ɗum kam ɓuuri yajde kono ko heddi ko kam paamen eɓeni ɗo e nder meɗen eɓe mbayno leydi gasata a jarama na waɗi kadi woɗɓe ni ɓe ganduɗa ɓe meeɗani nadde hay diine goto en jii ɗumen won nokkuji en jii kadi ɓe ganduɗa ko Isa yankoɓe guila jimnaka ko hen goni guurɗe ganduɗen ɓe jaaɗen ɓe jettiɗen eyyi min de mbiyami tan ko film Guelwar o mataw arti mo ganduɗa film Guelwar kañum tan arti kono foye waade noon min kam gartami tan koto banggue tolérance ɗo wawi jeeyde fof e diine so Allah wonko yooɗani diine fof ɓurɗo wadde tolérant to banggue jurum to banggue hormade neɗɗo mboɗo sikki ko diine l'islam mboɗo sikki won gueɗe mboɗo sikki noon kam hanani ɓiɗɗo julɗo wadde ɗum hayso tawi jomum ko chrétien ko wawi wonde foof noon no ɓe mbiri jomum ko chrétien e won secte mo jeeyon jawdi ndi mi anda hay moto mum mo waɗi accident ko kesko kañum ɓen coɗat ɗum e ko way noon jomum so ubbama hayso ɗon ɗo suura hayso tawi jomum ne ubbire wonɗo foti waɗirede kono wona kay ubbidde jomum dasde ɗum ne hoyno ɗum kadi Allah ɗum kadi sharia mboɗo sikki janggude kadi yimɓe fof en gandi diine ko haali ɗum ɗon ne min de so Allah wona hunde ne jurnumi est ce que nelaɗo hadisaji mum eko way noon en keɗima ɗum en kumpa ko woni hen ko hayso tawi adoraka kam heefereɓe noɓe mbiyani e julɓe rendude bamuli kono tolérance ne foti wadde mbawen kadi andude aduna o jultodiral aduna o heewiɗo jaaɗen e leyɗele julɓe ittana foddeji mumen te wona e leyɗele julɓe ittana toon foddeji mumen ha timmi pourtant mbaɗaka no ɓe mbaɗirani te koye leyɗele Isa yankoɓe mbaɗa en jii ko kewno ko Kaolack jomum ne tuuma debbati gorkake ko way noon jomum yaltine duppe eko way noon julɗo ɗum wona gueɗe julɗe min kam ko hunde nde quand même nde mi yaadani so Allah ko hunde ganduɗa kadi min mi yaadani e ko ganduɗa waɗama ko mboɗo sikki kadi yimɓe mbawa kadi wattorde ko yete ko dialogue islamo chrétien ko way noon yimɓeɓe ganda diineji ɗi to banggue jami heewi fusi jii ko kewi ko Israël Palestine ɗo fof ene jeeya hen wadde gam wadde préservé ko yete ko jaam e kisal deeƴal diineji ɗi leyɗele ɗe yen ƴeewa déjà hen sahaji pratique uji ɗi mbatten min kam ɗum ɗo wona hunde nde jonnumi julɓe kefe ran ɗum tan ko Allah julɓe koye muɗumen donki nandirde ene mbawide nandirde non julɓe goni ɓe nandirani e nder koye mumen kono an koddiɗo ma Isa non mawɗabou hande yeru ɗo e Sénégal mawɗabou yeru hande ɗo e Sénégal a meeɗa nande ɗo Isa yanke haali hukkiti konnguli fewde julɓe ɗum meeɗa wadde hen sahaji ko e julɓe non watta ko enen julɓe hen sahaji tatoto kalen won haalulaji ɗi ganduɗa kono ɗum ɗo kay so Allah wona gueɗe ɗe ganduɗa julɗo kam ene hani ɗum wadde on jarama ndeɗo toɓɓe nde en ponnade ma toɓɓe ganduɗen goɗɗo hen no fewi no fewi ko wawi wonde foof no goto men sikkini wawi wasa wonde noon en gona alay sago ɗum ɗo ko ma ceerno Ousmane Makka Limane forede ɗo no Ousmane wawana Ousmane famna ɗum Ousmane Abou Ndiaye fof wawana ɗum ceerno Alaji Abou Ndiaye waɗɓe hen bindanɗe mbaɗi hen defte ɓe ceerno Hammeli hen mbaɗi hen defte muɗumen gasnirde jangde ɓe
ko ɓen mbawi haalandema ko woni e nder Non, kono kono noon to kadi banggue ko woni e ubbugol nder hen ko kadi wona neɗɗo fof kadi ala min jimi yiide ko banggue ko ubbugol hakkunde ubbugol wona oɗo o fayi e bamule ɓeɗo ɗum alay sago se remɓe ɓe mbawa haalde no foti yimɓe ubbita toon mbiya on jaama jaafo on to gaccuna kam fe gasi hay so gona se remɓe kam hadisaji eden gandi wonko kaali en ñande wonde jagge yewta wonde garta sala joomi yewta nde koje maji ɗi gasi jaafo ɗon duwaw farbo ngo mo mbiɗen joni o ɗa hire woɓɓe sukaɓe yaltinɓe ɗon donta en Ablaye Ndiaye mo wondi to toon o ko musidɗo no fewi jogui communication makko kono ko maçon makko kadi eɗen downo ɗum fewi kanko Ablaye Ndiaye denɗi men ko noon kadi Pullo Ndiaye mo ganduɗa kanko woni sababu Pullo Ndiaye jeeyaɗo Ɓoki Diawe joom galle muɗum eɗen calmina ɗumen toon kamɓe kala en jarnoɓe yo Allah waɗan en jaam ko ɗo katen ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi